ene kewa heen, c'est normal min kaala heen. Avant de commencer le direct, on est vraiment solidaire, on est vraiment désolé et on est vraiment, vraiment, ça nous touche ko hefti Gelongal Ba ko. Vraiment, ko huunde muusnde amen. Donc, je ne peux pas commencer ce direct et ne pas compatir par rapport à sa famille, à tous ses proches et à tout le monde. Parce que ko huunde, ko hefti Gelongal Ba ko, ko huunde muusnde yimɓe fof. Ene muusi yimɓe fof, yimɓe fof. Te yimɓe nan mbaɗa heen ko mbaawi. Donc, pour vous dire aussi, comme ko ene jeyaa e ko Gelongal fawa ko, il y a 2 millions ne fawa e makko. Il y a des leaks qui sont, o yimɓe ngudditi compte uji sur Facebook, hein? Donc, jogiiɗo seeɗa mum fof yo yaa waɗ ɗum heen. Parce que ko boni boni ko fof, Gelongal, il est en prison parce qu'il a répondu à quelqu'un qui a insulté toute la communauté. Et on sait que Gelongal a une famille. Et cette famille, eɗen nganndi Mauritanie no wayi. Famille makko, koye makko kanko, koye doole makko wuuranno. Hannde so o sokaama, famille makko woni boowal, c'est normal ko enen wooda to keɗɗen mo quoi, parce que holto heedi men haa ɗum tawi mo heen. Donc, compte uji nana mbaɗa e internet o, ko neɗɗo jogii seeɗa mum, no waawi fodde fof yo waɗ ɗum heen pour que famille makko déjà waawa jogaade ko jokti, en attendant Allah ne rokka mo lumière, o yalta boowal. Donc, ɗum ne jeyaa e ko e sujet mo njinnoomi haalde par rapport à ko kewi ko. Donc, mi profite aussi, j'ai vu à Mbagne, ils sont en train de rendre hommage à Baba Mourtouɗo aussi. C'est quelque chose à saluer parce que les gens qui nous connaissent, on a toujours dit ko Mourtouɗo Diop no foti innireede laabi, no foti wanneede hay monument parce que c'est quelqu'un qui s'est donné pour la communauté. Donc aussi, c'est des choses à saluer. On est là, mais hakkillaaji amen no woni e Mauritanie e kala ko yahata heen. Et je suis trop content parce que même l'association waɗɓe jogiiɓe miijo waango ni yodde, ils nous ont contactés. Et vraiment, c'est vraiment à saluer parce que des gens comme Mourtouɗo Diop, ko yimɓe ponɗanɗa hoore ma potaani yoolaade e leñol ngol. C'est des gens, on doit les faire, eɗen poti wuurnude ɓe parce que ils ont tout fait pour la communauté Peul. Moi, j'ai eu la chance de rencontrer cet homme. Cet homme extraordinaire, cet homme neɗɗo gooto keewɗo ganndal e neɗɗo gooto jiɗɗo leñol mum. Donc, je salue l'initiative des ɓeeɗo dañɓe initiative waɗde balɗe tati pour rendre des hommages à Mourtouɗo Diop. Maɓe créer aussi bibliothèque pour makko par rapport e binndi makko. Donc, c'est très important. Maintenant, on va rentrer e but du sujet o. But du sujet o ko agression ji kewɗi hannde Nouakchott e wari wari o. C'est des choses ɗi nganndanɗaa hoore ma, yimɓe ɓooyi haalde ɗum. Moi, j'ai fait beaucoup de live sur ça. J'ai fait beaucoup, beaucoup, beaucoup de live sur ça. Parce que banditisme o tellement koko dépassé, haa que nous, déjà, nous, les acteurs culturels, woni minen waɗooɓe musique, ça, koko memi amen. Parce qu'aujourd'hui, les gens ne vont pas dans des concerts. Et même les concerts, hannde ko minuit gasata. Donc, État o ne waawi jaggitaade e on bannge. État ne waawi jaggitaade e manque de sécurité mo yimɓe njogii o, e wari wari keewɗo e yuwo, haa ɓe mbiya autorisation ji, jooni ɓe ngasnat ɗum ko minuit. Mais les responsabilités sont partagées. Responsabilité ji ko partagea. Parent ji ɗi ne njogii heen part de responsabilité, société o ene jogii heen part de responsabilité, mais neɗɗo o kañum ne personnellement omo jogii heen part de responsabilité. Parent ji holno ɓe njogiri heen part de responsabilité? Baaba e neene ene poti accude hakkille e ɓesngu mumen. C'est très important. Parce que à l'âge de 10 ans, 11 ans, so tawi cukalel yahat, yummum annda to woni, bammum annda to woni, ɓiɓɓe ma ɓe njaadat ɓe kadi annda ɓe, ɓiɓɓe ma njaadat ɓe ko holɓen, y a problème. Gila yimɓe mbatti yaadude eɓe bammumen ngannda, yimɓe mbatti yaadude eɓe yummumen ngannda, problème aji mbaɗi ni heewi e Mauritanie. Et pourtant, nous, on a été jeunes, min mawni ko Mauritanie. Ɗon min mawni, mais ko wayni heewano. Hay sene wodno ko un an, une fois par un an nanta ɗum. Mais hannde ko chaque 2 semaines nana neɗɗo yuwama laɓi, chaque une semaine nana neɗɗo agressama. Donc, parent ji ɗi ne jogii hen part de responsabilité. Parce que nden, ɓiye, kala mo yaadata, aɗa yiɗi anndude mo ɓiye yaadata o ko holi on. Hannde ɓiye ne naata, ne yalta, a annda ɓe yaadata ɓe ko holɓe en. Et ça, ça pose problème. Nden, ko yummiraaɓe ɓe mbaddanno sukaaɓe ɓe haa njaada. Moi, j'ai des amis, ɗi nganndanɗaa hoore ma, ko baam mumen, njaggi juuɗe mumen, ngadda joomumen galle, mbiya, "Mbeɗa yiɗi onon ɗiɗo ngonon sehilaaɓe. Mbeɗa yiɗi aan e ɓinngel am ngonon sehilaaɓe." Nden ko noon waano. Walla ngadda miñe, mbadda ɗum e sehil miñe. Miñam min El Hadj e Alsan Chinois, parce que min e Djiby ko min sehilaaɓe, min puusi Alsan Chinois e El Hadj yo ngon sehilaaɓe, parce que ko noon waano. Mais hannde, sukaaɓe kañumen njiiloyto sehilaaɓe mumen. E sehilaaɓe maɓɓe njiiltooɓe ne heewi microbe aji. E influence o kadi ne heewi. Il y a beaucoup, beaucoup d'influence caggal. Parce que cuuɗi ɗi ene ngoodi, sukaaɓe ɓe njaltat, naate cuuɗi, mbaɗa ko hay gooto tinaani, njara, cimmo, ɓe cikka aduna o ko ɗoon haaɗi. So joomum mandili, joomum waawi mandilde pendant 10 ans ne mandila, taw yummum e bammum nganndaa ne mandil parce que déjà ne jogii cuuɗi. Te huunde fof kewat ko nder cuuɗi maɓɓe. La plupart des parents, mande ɓe tinata sukaaɓe nana mbaɗa bonandeeji, ko ma police yanta heen. E autre chose woni holɗum? Ngonda e ɓinngel ma e nder galle. Sagat so yonti, ene sokla. Ene sokla comci. Ene sokla paɗe. Ene sokla kala ko neɗɗo foti sohlude, sagat so yonti, ene sohla ɗum. Ɓiye wone galle, aɗa yiya ene ɓorno comci kesi, te aan aɗa yanana ɓiye liggotaako, dawata jippotaako, te a namdotaako ɗum jamais ko heɓi ko to ummi. Y a problème. Ɗum ene jeeya e problème aji ɗi yimɓe njeeɓata. Jinnaaɓe men tellement eɓe njiɗi men, ɓe ngullat tan ko so caɗeele mbaɗi, ɓe ngullat tan ko so bone mbaɗi. Et puis ko ɓuri heen muusde, neɗɗo yiwat tan ko mo yaadata jamma e ñalawma. C'est ce qui fait mal. Bebbe mbo mi salminiima. C'est ce qui, ko ɓuri muusde heen ko yaadooɓe tan mbarondirata. Ça, ça fait mal. Sa nani neɗɗo waraama tan mbiyatɗa koye sehil mum wonduno. Pourquoi sehil makko ene yiwamo? Neɗɗo yiwta sehil mum sene wonde sago mum. Parce que eɗen nganndi ko woni valeur cehilaagal. Eɗen nganndi holko woni valeur cehila. Neɗɗo finata tan yiwo sehil mum. Sa natti wondude e hakkille ma, aɗa waawi waɗde ka fotaani waɗde. Maintenant, pourquoi nous, eɗen mbasa wondude e hakkillaaji men? Enen, pourquoi eɗen mbaɗa ko nganndanɗaa hoore ma ni itta men e hakkillaaji men, haa keɗen mbaɗa ken potaani waɗde? Tu trouves normal, aɗa woni sagat. Mbiɗa koye mbeddo jibbineɗa, koye mbeddo mawnuɗa, aɗa jogii koduuji mbeddo. Yummiraaɗo wirto ma, ndiftoɗa téléphone mum. Non. A wona bandit, a wona guerrier. Nous, on a grandi dans la rue. Minen, min mawni ko sixième, min mawni ko cinquième. Il y a des choses, c'est inimaginable. Te hannde minen, notre génération et la génération adiiɓe amen ɓe, ɓe mbaɗatano ɗeɗon geɗe. Diftaade téléphone yummiraaɗo, non, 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 ɗum alaano heen. Ɗum noon alaano heen. Te wona aan a warta sehil ma, mais tu es prêt à mourir pour sehil ma. Minen ko ɗum min nganndi. Woni ko min mbiyata haalaaji bonɗi kaalateeɗi e ma cité, geɗe bonɗe jeyeteeɗe ma cité. Cité am no waɗi des valeurs. Mbeddo y a des valeurs. Minen noon, mawnuɓe heen ɓe, jamais min njeeɓa yimɓe ne ñiiña mbeddo e réalité ji ɗi ngona réalité ji mbeddo. Parce que le respect ko obligatoire e mbeddo. Respectude rewɓe ko obligatoire e mbeddo. Respectude mawniraaɓe ko obligatoire e mbeddo. Donc si nous on voit autre chose ko wona ɗum ɗon, c'est vraiment désolant, mais wona Wona les vrais jeunes, wona les vraies racines de la rue, kañumen mbaɗat ko kewi joni ko. Non. Wona les vraies racines woni ɗaɗi ɗi. Wona ɗaɗi mbeddo waɗat ko kewi joni ko. Les gens sont prêts à tout pour vivre. Mbeddo njiyata neɗɗo yaha cep cep fawa taabal taw kappataaji yeeyata. Mbeddo njahata njiya baɗon Gilles Techno dari cep cep taw ko jean goto jogini yeeya. E ko neɗɗo boni boni ko fof, ko neɗɗo mandili mandili ko fof, ko neɗɗo yari yari ko fof, so yi kecciɗo mo wontat ko licite. So yi kecciɗo mo wontat ko licite. Minen noon min gaccirno mbeddo. Ko neɗɗo mandili mandili ko fof, ko neɗɗo yari yari ko fof, so yi mo, so yi keccuɗo mo, on foti jogaade retenu. Mais hannde mandila haa ndonka daraade, ngiɗoɗa ƴettaade ko mawni. Ɗum, ça, c'est pas la rue. La rue a des codes. Et celui qui se dit qu'il est un bandit, il respecte pas les codes de la rue. C'est pas un bandit, c'est un vagabond. Il faut kadi yimɓe mbaawa sertinde des choses. Il y a ce qu'on appelle vagabond et être bandit. Bandit, c'est celui qui fait tout, baɗo tous les moyens, tous les moyens pour réussir. On ko bandit d'esprit. Un vrai bandit, c'est quelqu'un qui fait tous les moyens de la vie. O waɗa ɗum pour réussir de, pour wontude neɗɗo goto mo gandanɗa hoore ma, il vient à la soutien de sa famille. Nous, on a connu des jeunes yalti yadannoɓe amen boîte. Min jeehi place, min jaade sehil amen goto, yaade amen place, o yeyanno ko mbusuji e wonki nenam. Billahi la ilaha illallah. Mbusuji o yeyanno jeeri cinquième. Il vend mbusuji cinq. O yeyanno mbus cinq, mbus cinq, mbus cinq. Mbus cinq o ɗon omo sooda hen comci ɗi o ɓornoto, te minen kala to min jahata omo yaade e amen. Min jaade yimɓe ɓe gandanɗa hoore ma, collo manuji gonanno geej. So puune yonti, puune so yonti ɓe dogat. Puune janɗo ɓe doga ɓe ndifto, reedu mum seeke ɓoccooɗe jaltine ɓe jeeya. Ça, c'était des bandits qui faisaient tout pour réussir. Mais mbaɗa e hunuko ma seeɗa odros, daroɗa hakkunde leegal, aɗa ƴetto mawriraɓe ma, a respectani rewɓe, a respectani worɓe, hay goto a respectani, mbiya ka bandi, a wona bandi. A wona bandi. Te sa jaggama police, la première des choses, so yumma ari visite dem, gonta koye wayde pour ya yaltin. A wona bandi. Tu es un vagabond. Être vagabond et être bandit, c'est différent. Un bandit ko neɗɗo ganduɗo haaju mum. Un bandit ne fout jamais gal la merde chez lui. Onon exemple joni. Sa yeehi geej, kaskadoɓe otoji geej ɓe, cikta geej ɓe koni. Ɓe koni ko tawra zene, ɓe gadda otoji maɓɓe geej, ɓe kaskata. Ɗum woni bandit. Un bandit ne fout pas la merde chez lui, dans sa zone. Bandit bonnata zone mum. Un bandit ne fout pas la merde dans sa zone. Un neɗɗo ne wona bandit de, hay so jaggama prison, yimɓe jogoto ko sikki. Yimɓe jogoto ko sikki, est-ce que ko wiya o waɗi ko, ko gonga? Nous, on connaissait des gens, c'était des plus grands voleurs qui existaient au monde. Mais kala nde ɓe jagga, yimɓe leegal fof jogoto sikki woni wiide, "Non, non, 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 non. O waɗani ɗe geɗe. O watta ɗe geɗe. O wujjata." E or que de, omon, kanko ɓuri aduna fof wonde gujjo. Mais zone mo woni o, yimɓe joge makko respect goto mo gandanɗa hoore ma, a wawa wiide e makko ko yimɓe mbawi jabde. Donc, la jeunesse, il faut que yimɓe gartir koye mumen. C'est vrai que les temps sont durs. Les temps sont trop durs. Et c'est dur pour tout le monde. Même nous, wonɓe ga à l'étranger, hein, yimɓe cikka c'est l'Eldorado. Les gens ont du mal à survivre. Yimɓe jogui problème nguuru. Donc, on comprend que ça fait mal. Pina e galle mon, hay jimbo, So manki a wawa sodde. Ça fait mal au cœur, hein. On a tous vécu ça. Mais ça nous a pas poussé à faire des choses ɗe min potani wadde. Ça nous a pas poussé à faire des choses. Min kala nde jaggam police, ko ramasse. Ça nous a pas poussé à faire des choses ɗi gandanɗa hoore ma min potani wadde ɗum. An supposons hande, hein, ka dealer. Tous nos jeunes frères sakkitiɓe jaggeede e deal hakkunde 10 ans, 15 ans, piya. Mais neɗɗo, kanko foti ndaarde, hein, ko arrange tam. Il y a des gens aujourd'hui que moi je connais, hay so ɓe njani prison janngo, ɓe njanoyat ɗon koye hoddiro. Parce que y a des choses aussi, hein, où neɗɗo fotani fadde ɗum e état. L'État ne peut pas tout faire. État wawa wadde hunde fof. A gas an, a janngi, a ronki réussirde e étude aji ma. Mon frère, va apprendre un métier. Ya janngo e meccal. Soudure nan ɗo, menuisier nan ɗo, goobu nan ɗo, mécanicien nan ɗo. Il y a beaucoup de choses nan ɗo mo gandanɗa hoore ma neɗɗo ne wawi wadde ɗum. Mais en mbattata hakkillaji men e ɗeɗon geɗe. Aujourd'hui, neɗɗo woppi jannge ne miijo ɗanngal. Mais ɗanngal ko moyen ji mbaɗat ɗum, mon frère. An joni a woppi meccal ma ta 18 ans. A natti janngude école. A waɗi bac deux fois, a ronki heɓde. Je te comprends. A ronki heɓde bac, a woppi. Mais woto jooɗo. Va faire une formation d'informatique, walla njaha mbaɗa jannginowo, walla an seeɗa mo jannguɗa o. Il faut faire en profiter les autres. Mais combien de personnes ils sont dans, eɓe ngone damar galleji men? Taw eɓe mbawi nafde miñiraɓe maɓɓe e bannge goɗɗo ɓe mbatta ɗum. C'est pas sérieux. Ɗum ko wonde haaside hoore mum. Ɗum ko wonde haaside hoore mum. An aɗa janngi Qur'ana, hein? Donne des cours de Coran à des enfants de ton quartier. Tu vas t'occuper. Tu vas occuper aussi les enfants. Sa yi bandiyagal ne heewi rek. L'État n'a pas créé de politique pour la jeunesse, mais nous aussi, on n'a pas, en créani haydara ko sukaaɓe mbaawi jaggitaade aussi. Il y a certains qui le font, mais c'est minime par rapport e ko yimɓe poti waɗde ko. C'est trop minime par rapport e ko yimɓe poti waɗde ko. A janngaani, walla a waɗi bac a heɓaani, joɗɗa galle mon, wone hakkille ma ko ɗannaade. Mais baay, an bamma hay ko wottin ma ala. Bamma ala hay, même pour gottoɗa, kirtoɗa, ton père, il a ce problème. Comment an aɗa wawi joɗade aɗa miijo bamma jogui 1 million pour wadde ɗum e ma ɗannoɗa? Et puis joɗɗa ɗon pendant 10 ans, tu perds ton temps. Pendant 10 ans joɗi ɗon, non, il faut mi yalta leydi ndi, non, il faut mi yalta leydi ndi. An bamma, il a du mal à te faire manger. Comment il peut te faire sortir de ce pays mo gandanɗa hoore ma, les visas se vendent à 1 500 000? Holno bamma wawi yaltinirde ma leydi ndi? Bamma, il a des problèmes pour ñamminde. An ga aɗa wawi yaade ga lijjanta hoore ma, mais t'as des frères ɓe jontante mbawi lijjantude koye maɓɓe. Holno bamma wawi yaltinirde mo? Il a même pas de quoi manger. An aɗani galle o, ça fait 10 ans, 18 ans, jooɗi même place. Haala ma fof woni hen, il faut mi ɗanno, il faut mi ɗanno, il faut mi ɗanno. Maintenant, t'as perdu du temps. Bamma yalti aduna. A wawana hoore ma, te ko haalpulereɓe tindi. Ɓe mbi so doole ndonki yo doole keɓɓo. Bamma yalti aduna. C'était à toi de venir soutenir tes frères et tes sœurs. Pendant 17 ans jooɗi, aɗa ndaara bamma saha ga tikkana ɗum, parce que ɗanninanima. Bamma kañum finat law, yaha liggoyo, arta tawma aɗa ɗaani. Même pas kadi ataye, ataye pour mbaɗnama ɗum ko problème. Boy, il faut qu'il me kalde gong. Mbeddo, il faut qu'il me kalde gong. Chaque neɗɗo, kañum foti ƴeewde l'enfant que sa mère, elle mérite, elle lui donne. Min, nenam wawa tampude yam e ko tampe yam ko fof. Min mi yiɗo wonde ɓiɗɗo goɗɗo kadi tampinowo yummum e bannge goɗɗo. Boy, tout le monde sait qu'on est fatigué. Yummiraɓe men ne tampi. Njeeyat ko beñe, jeeye fataya, jeeye balbasik, jeeye glace. Every day, every time, yummiraɓe men nan doga pour no gurduɗen enen. Maintenant, le seul mérite que nous on a, c'est warondirde hakkunde men, walla agresse de même sehilaɓe, yummiraɓe men. Je vais vous raconter une histoire. Allah yoni kam seede. Mbeɗa ummi galle suudu Njaay, copain amen gooto, ni wiye Njaay. Liggoto ko Médine 3. Ngarmi ha juma Qatar ɗo. Neɗɗo gooto yalti e juma o. Omo jogii laɓi. O fayeyam. Jamma heɓde 2 heures, 3 heures du matin. O fayeyam, omo jogii laɓi. O yetti rek, o anndit kam, wi kam, "Non, o ko maar. Non, ƴo sinno annditaani kam." T'imagines, on, sinno on jamma min, est-ce que mi ɗaaniima? Parce que miijiimi o jooni, alhamdulillah rabbil alamin, o annditi kam. Mais sinno annditaani kam, walla o fottine neɗɗo goɗɗo mo annda. Njuwa ɗum à cause téléphone. Bonna ngurdam mum. Njuwa neɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma, yummum, bammum, mawnum, miñum, famille mumen fof, yaakaari mumen koye maɓɓe woni. Kanko ñamminata yumma makko, ñamminata bam makko, kanko jogii famille makko, njuwa mo laɓi o maaya. À cause téléphone walla à cause écouteur. Kanko jooni o maayi. Mais est-ce que aɗa waawi rondaade mette e ballal mo jogoɗeno yumma makko, e bam makko, e mawrira makko, e sœuruji makko? Est-ce que aan aɗa waawi lomtaade ɗum ɗoon à cause de écouteur walla téléphone? Or que cette personne, elle a en charge toute sa famille. Tottam téléphone, mi tottaani, jaltina laɓi, njuwa ɗum. Te aan o, sa wondi e sago ma, a wondi e hakkille ma, hakkille ma hokkata miijaade yaltinde laɓi, aɗa yo neɗɗo. Il faut que yimɓe ngon lucide. Hakkille, sinno waɗa pour yo mandil, walla yo yar odros, walla yo simmo yamba, walla yo ƴakku poɗɗe. Allah nde tagi yimɓe nde tagdat men e ɗum ɗon. Ay, enen, holko tagde ɗen? Eɗen nganndi ɗum. Enen fof eɗen ndesa rewɓe, nous faisons des enfants. Ko tagat men waɗde enfant ji ko Allah ko tagdi ɗum e men. Philosophie ma Allah ɗum noon, ko tagduɗo ɗum e men, o tagdi ɗum e debbo, o tagdi ɗum e gorko. Yimɓe mbatti rentude, ene mbaɗa sukaaɓe. Mais Allah tagdaani V5, V10, odros, yamba. Allah tagdaani men e ɗum ɗon pour qu'on yimɓe ngona ɗo ne utilise ɗiɗon affaire. Kañum ga kala ko utilise ta. Ha la personne la plus importante dans ta vie, ton père et ta mère, tu peux les regarder et les parler d'une manière na fotaani haaldirde e maɓɓe. Ala importance. Neɗɗo mo jatta jamma e ñalawma, la personne la plus proche de toi. Sa ƴakki poɗɗe, a wawa anndidde mo, aɗa wawi yiwde mo laɓi. Pourquoi on va le faire? Et puis, il faut qu'on soit intelligent aussi. Nous, gonɗen koye wuro mo nganndanɗaa hoore ma, gouvernement o koko échoué e politique de jeunesse. Ils font tout pour nous taxer de tous les noms. Mi annda taw on paami ɗum. Ils font tout pour nous taxer de tous les noms. Daggirɗa joint, lelɗa 10 ans. Joint, lelɗa 10 ans, boy. Enen, en ndi prison jooni no wawi woɗɗude. An neɗɗo mo wawa sodande ɓiɓɓe mum kaccitaari mburu. Holno luwiɗa taxi ene yaha caggal Dar Naim, ene yoɓa 1500? Boy, il faut jurmoɗen koye men. Il faut jurmoɗen jinnaaɓe men. Il faut jurmoɗen entourage men. Boy, bandiyagal sen wanno nafoore, y a des gens, ils vont pas décrocher. Holɓe njahara hannde cop cop, ngadda marlaji aɗa yeeye, ɓe njaɓɓo ma, ɓe kaalde ma, ɓe ngaddan ma client sooda e ma o. On ɓurma wonde bandi te adima wonde bandi. Mais am anndi bandiyagal ala nafoore. Bandiyagal ala nafoore. Deux choses woni nafoore bandiyagal. Njuweɗa laɓi gonta handicapé, natta wawde yaade. A yaɓɓanno koyɗe ma, njaha boutique, aɗa soodan hoore ma cigarette, mbatta nelde yimɓe. Gila ne mbele ne njaha, e joge ma yurmeende, haa mbatta nel ɗumen mbima yahaani. Mbima njahaani. Par ce que hay dara waawa waɗande hoore ma. Walla mbaɗa ka fotaani waɗde, ndepasa ma fotaani depasde, bonna nguurndam ma pour zéro. Hol pertowo aan? Walla njuweɗa walla njuwa. Njuwa, leloɗa perpète. Njuwa, neɗɗo o maaya, leloɗa perpète walla njuweɗa maaya. Homo tampinta? Yumma, bamma, alaa goɗɗo mo tampinɗa. Te enen, yummiraaɓe men e baabiraaɓe men, ils nous ont pas fait, ɓe ngaddaani men e oɗo monde pour que eɗen njogoo ɗiɗo comportement ji. Non. Aan a jibinaama to poɗɗa jibineede. A mawni to poɗɗa mawnude. A heyɗaani. Malgré les difficultés de la vie, aɗa ñaama, annda bamma to ittat. Malgré les difficultés de la vie, aɗa ɓoorno, annda yumma to ittat. Ah, nous, on a vu des gens, so leeɗe ɗe mbaɗi innde, ɓe neldata ko booluuji booy. E wonki nenam. Leegal mon waɗa innde, famille gooto nelda bool, totta cukalel. Adda haa yimɓe deftooɓe ɓe, bool o fawe ɗoon, yimɓe mbanne heen maari teew, nawe galle mumen, nan heen yimɓe ngotto. Cette personne qui a vécu ça, il doit pas, o fotaani échoude e nguurndam makko, taw fawi ɗum koye bandiyaagal. Non. O fotaani échoude e nguurndam makko, ha, taw koye bandiyaagal fawi ɗum, non. On foti yiyeede jamma, subaka, naange e hoore, omo doga pour omo réussir e nguurndam makko. Holko woni from the zero? Holko woni from the zero? Woni njibineɗa hay dara tawaani, ngonta, mbatta ɗon huunde mbiyeɗa ka héros. C'est ça les codes de la rue. Kotuuji mbedda, ɗum woni les codes de la rue. Mbiyeɗa, o ko from the zero, ndeysaan, o mo nganndannomi ɗum de, ko from the zero. Hannde, il a bâti quelque chose, o ndaare yitere kanko héros. Mais from the zero, maaya ɗon zéro, njibina ɓiɓɓe ɗon zéro, mawna ɗon zéro. C'est pas une vie. Et puis, nous, enen, e yummiraaɓe men, e baabiraaɓe men, e mawriraaɓe men, on n'est pas fou. Eɗen nganndi dañal ko Allah jogii. Dañal, dañde être un multimilliardaire walla être un millionnaire, ɗum ko Allah jogii ɗum. Neɗɗo jogaaki ɗum ɗon. Geɗe tati no woode e aduna, so neɗɗo anndi ɗum tampata. Ka poɗɗo hecceede, ngannda ɗum. Neɗɗo ma jibini, jibineɗa taw kañum heccuma. Ka poɗɗo heccude, ngannda ma neɗɗo jibini taw ko an hecci ɗum. E arsugo alaa jogiiɗo ɗum so wonaa Allah. Te neɗɗo avant mo maaya, arsugo makko keɓowo ɗum. Heddoto ko leela walla yaawa. Te neɗɗo kala nde o fini, heddoto ko yimɓe ne keppi. Te yimɓe ɓe kamdintaako. Mais neɗɗo kala nde pinɗa aɗa jogii arsugo ma. Ana fini, aɗa selli. Ko arsugo, hol finɓe ne ñawi? Ana fini, Allah hokkima, lootima, fawi sajata ma, juuli darɗe ma ɗiɗi subaka. Ko arsugo. Y a des gens, ɓe min juulat ke ɓe leli. Ana fini, Allah hokkimo maaro walla hokkimo mburu mo kirtiɗa. Ko arsugo. Y a des gens nan pini ngala hay ko kacciti. Neɗɗo kala nde o fini, heddoto ko enen, yitere men ne yaaji. Ko njiɗɗen ko ne mawni. Te hay gooto waawa weltinde ɓernde men. Même Joomiraaɗo, tagɗo men o, tagɗo men o, omo waɗa e men huunde fof de, enen en njonaaka ko waɗata men ko. An holno pinirta, aɗa selli, aɗa juula, aɗa ñaama, aɗa yara, aɗa wulla, ko ngullata? Sa yi hôpital njiya watteɓe rakkoraji ñaama. Sa yi hôpital njiya neɗɗo ene leli taw woni koye juulde. Ana wawi yaade haaju ma, sehil ma wawi noddudema téléphone. Joni joni gummoɗa ɗo njaha ƴeewoya ɗum aɗa jogui koyɗe. Holɓe gandanɗa hoore ma ƴeew pousse pousse uji jogui. Te Mauritanie laabi ɗi moƴƴani. Eɓe puusa pousse pousse uji maɓɓe e leyɗele ɗe gandanɗa hoore ma, ponoje maɓɓe mbawi nadde ha yetto hakkunde. An o, tu négliges tout ça ko Allah hokkuma e cellal e nemam Allah hokkuma o fof. Ala ko jogiɗa ko wiide Allah e ruttude ɗum, sona yaltinde laaɓi darɗa hakkunde tali, mbiya kala jogiɗo téléphone ka kefto téléphone mum. Te on jogi téléphone o, no waɗi haw heɓi téléphone ni, an aɗa wawi wadde ɗum keɓa téléphone. Casque, ƴeew neɗɗo warda neɗɗo à cause de casque. Neɗɗo waɗa casque, a annda téléphone mo jogii nder o taw ko nebeeku, a annda taw téléphone mo jogii, a annda ni taw ko leggal woni e nder poche mum, mbara ɗum à cause de casque, parce que waɗi casque iPhone. Debbo wirtoma, ndidda ɗum. Taw an foti protégede ɗum. Avec ça, njiɗen enen yo yurmeende Allah tello e men. En teddinaani hay ko Allah ɓuri teddinde woni debbo. Et puis enen fof, alaa fof ko yummiraaɓe men tampaani e men enen. Y a pas quelque chose que nos parents n'ont pas fait pour nous. La seule chose qu'on a, c'est de les fatiguer, hein, hein. An alaa kaalis, a alaa ganndal, hokku yumma jam. Baabam noddumam téléphone, mbimam baaba wi kam e mbo mbe sohli duwaw, parce que on mbaɗo concert France. O wi kam maar, mbimam eey. O wi kam aɗa jogii duwaw. Mbimam a, o wi jam o tan. O wi jam mo ndokkuɗa kam o, mi duwnimaama sabu jam o ɓolo. Billahi ni o wi kam, o wi jam mo ndokkuɗa kam o, mi duwnimaama juste sabu on jam ɓolo. Hay gooto kalmisaakima, mi meeɗa serndudema hare, mi meeɗa arde police mbeɗa yiilo ma parce que a gujjuɗo, mi meeɗa nandemo e geɗe ñakkuɗe fayida, o wi mi duwnimaama sababu ɗum. Donc, ngannden enen parent ji men, ɓe padani men mahanen ɓe étage uji, ɓe padani men coodnen ɓe auto ji, parce que kamɓe, ɓe ngala ɗum kamɓe. Neɗɗo waawi ɓurde bammum, mais neɗɗo waawa wonde bammum, bammum. Waawa wonde. Aɗa waawi ɓurde bamma jogaade barke. Mais a waawa wonde bammum, bamma. Ka tawani bamma ne fawi e leydi ko, an sa fawani ɗum e leydi, bamma waawa feldemo. So bamma ala galle, an jogto fulla e fayida, mbaɗa fulla, mbiya babam ala galle, won waɗa feere mi daña galle. Mais bamma waawa yennudemo parce que ala galle, parce que kañum ala galle. Donc enen kala ko mbatten e aduna, enen payi ɗum koye men. Enen kala ko mbatten e aduna, enen tampini koye men. Wona normal. On doit pas s'entretuer pour des téléphones. C'est pas, baabiraaɓe men wona ɗum mérite, yummiraaɓe men wona ɗum mérite. On doit même pas être des bandits. Saka ɗon wontude un vagabond. Vagabond ga ko monde goɗɗo ga. Vagabond ɓornata ko comci laaɓɗi. Vagabond so darima yeeso ma sicci, yo Allah yaafo mi, lortaako parce que talani ɗum, parce que nan tan doga en yiilot. Vagabond ala sehil, kala jogiiɗo ko yiɗi ko on woni sehil mum. Vagabond kala to yehi no waawi bonnidde yimɓe fof pour intérêt mum. Minen ko ɗum min mbiyata vagabond. Bandit, c'est quelqu'un qui est intelligent, qui est en train de tout faire pour réussir. On ko bandit. Parce que bandiyagal ko, c'est faire travailler ta mentalité ma, ɗum woni bandit. Faire travailler mentalité ma pour réussir de. Njaha jeere cinquième, cooda ɗum tistaaji, ngadda ɗum jeere cep cep jeeya, ka bandit. Parce que aɗan waɗa feere aɗa yalta heen. Mais aɗa yiwo, aɗa yara odros, aɗa dare mbeddaaji, aɗa agresse, a faltaaki debbo, a fot ka vagabond. Ka saleté. No, minen mbiyata ɗum ko bandit saleté. Sa neɗɗo wirtiima wiyaama, "E accu o ko bandit saleté, on foti ko wartaade." E koduuji amen minen. Et puis, ɓuri heen bonde, les gens n'ont plus de respect. Nous, on connaît les plus grands bandits, hein, après notre génération, so ɓe njii grand ji maɓɓe tukkoto. So ɓe njii grand ji maɓɓe tukkoto. Pourtant, dans le milieu, c'est des gens trop, trop, trop respectés. Mais ils savent holko woni valeur grand frère, grande sœur, hein? Hannde saɗa inna joomum, ko waawi wonde ko xërrës, xërrës ko fof, ma ar haɓɓa basuuji, waɗa ni, waɗa ni, waɗa ko foti waɗde ko. Mais a jaggaama parce que ka jaggiraaɗo simme, a jaggaama parce que a jaggira. Non, wona bandiyagal. Faut que nous arrêtons. Ɗiɗo affaire uji fof yimɓe arrête ɗum. Maintenant, on va revenir sur un point mo yimɓe paamaani. Woni holɗum woni grâce. Il y a des gens, ils disent, laamu fotaani grâce de yimɓe. Enen fof eɗen nganndi en Mauritanie, il y a ce qu'on appelle erreur judiciaire no waɗa ɗoon. Erreur judiciaire no waɗa ɗoon. Neɗɗo waɗa huunde tokooso, nawe prison, lelo 5 ans. Et puis, prison fotaani wonde salamu aleykum rek naweɗa prison. Moi, j'ai peur de la prison parce que je la connais pas. Toi, t'as peur de la prison parce que tu connais pas la prison. Mais celui qui connaît la prison n'a pas peur de la prison. Donc, naatde prison fotaani weeɓde. C'est ce que l'État mauritanien ne comprend pas. Naatnude neɗɗo prison fotaani weeɓde. Parce que chaque fois que neɗɗo ne ara haa commissariat, omo waasa yahde prison, omo annda ko ɗeɓnooɗo yahde, omo waasa yahde, omo ɓeydo hulde, omo recule. Mais so neɗɗo yehi haa découvrir prison, anndi ko woni ɗon, anndi ñaamat, yarat, hay ko yiilete e nder wuro ko nan nder ɗon. Enen en njii prison Mauritanie, yimɓe sukaaɓe mberti ko drap, ne mbaɗi heen simme dow haa les nder prison. Donc so tawi kadi ko tagat mon jagga cukalel, jaggira ɗum joint, nawa ɗum prison, walla jaggira ɗum demi-verre, nawa ɗum prison, lelo ɗon 10 ans, taw kañum so naati nder jeel, simme ko ɗon ɓuri weeɓde. Parce que nous, on est, ko nder min ngoni. Parce que on est des banlieusards et on est fiers. Sukaaɓe yimɓe ne mankire simme e wuro. Wonɓe jeel ne mbiya ɓe ɗo ko zeyn. Ɗo nan fof nan ɗo. Donc, État foti ko ustude assalamu aleykum tan nawa neɗɗo prison. Parce que ɗum ɗon kadi éduquaani, ça ne fait que aggraver les choses. Salam aleykum naweɗa prison, maaleykum salam naweɗa, ça fait que aggraver les choses. Parce que prison, kala mo annda ɗum, ne huli ɗum. Kala gannduɗo ɗum, waƴaaka ɗum. Donc, et puis, État kadi, annda kadi, neɗɗo jogiiɗo 18 ans, woto naw ɗum prison. Pourquoi noon neɗɗo cukalel waɗa un délit mineur, waɗa déliyel tokosel, un délit mineur, naat jeer cinquième, wujja ɗon mango, walla naat jeer cinquième, difto ɗon kalbe, walla waɗa un délit ko wiyetee délit mineur, waɗa geɗel tokosel, taw kadi kañum ko cukalel? C'est la moindre des choses. C'est la moindre des choses, oɗon o hulɓine. Mais nannga cukalel jogii 18 ans, nawa ɗum prison direct. Lelo 1 an. Ono anndi prison. À 18 ans, il connaît déjà la prison. So yalti, qu'est-ce que tu vas t'attendre e ngurdam makko waɗa? Et puis to naati ɗo, o tawi ɗon warɓe, o tawi ɗon violɓe, o tawi ɗon wujjuɓe, omo cause de maɓɓe. Il parle avec eux. Il les entend parler. Omo waawi farnoraade ɗum noon, o sikka aduna o ko noon. Un enfant fotaani naweede prison le plus rapidement possible. Cukalel hulɓinete. Et en même temps, so yimɓe njalti prison aussi, neɗɗo ne waawi yahde prison taw waɗaani, wiyaani waɗaani. Eɗen nganndi ko mbimi naane, ko erreur judiciaire no woodi. Il y a des gens qui sont partis en prison. C'est pas des mauvaises personnes. Quand ils sortent, c'est pas l'appel de les rejeter, walla de ñiiñde ɓe, walla de dubbaade ɓe, o prison wonno, o ga prison won. Non. Neɗɗo ne yaha prison taw wiyaani waɗaani. Neɗɗo ne yaha prison yalta wonta neɗɗo ɓurɗo wonde important e nder société o, ça existe. Ɗum no woodi. Neɗɗo ne yaha prison arta wonta neɗɗo ɓurɗo wonde important dans la société. Parce que o yehi, o faami. Correction makko nafiimo. Kañum naweɗa prison pour corriger. Il y a certains ne njaha correction mumen nafa ɗumen. Il y a certains ne njaha correction mumen ɓeydo bonno ɗumen. Mais surtout les enfants, on doit les éviter la prison. Cukalel foti ko éviteede prison. Parce que cukalel alaa doole. Aɗa waawi haaldude e mum haala mbelka, mbonna ɗum. On sait, vous savez ce que je dis. Mbonna ɗum, mbatta ɗum debbo ma nder prison. Cukalel alaa doole, neɗɗo ne waawi utilisde doole mum, kañum ɓuri ɗum doole. Utilise ɗum, bonna ɗum. Donc, cukalel, on n'a pas le droit d'amener des enfants. Aujourd'hui, quand tu vas en prison, tu vas voir des mineurs là-bas, et ça, c'est pas normal. Wonaa normal. Prison mo nganndanɗaa hoore ma, jogiiɗo 50 ans, jogiiɗo 18 ans, jogiiɗo 17 ans, jogiiɗo 16 ans, yimɓe fof nan ndentini, ngoni ɗo, même haangaaɓe. Même des gens, moi j'ai vu, j'ai rencontré un jeune e voyage am oɗo, hakkille makko welaani no feewi. On m'a dit qu'il était en prison. Holno nanngirta neɗɗo mo hakkille mum welaani nawa ɗum prison? Holno nanngirta neɗɗo hakkille makko welaani, o wondaani hakkille makko, nanngaama nawa en prison? Comment on peut déférer un fou? Comment on peut ramener un fou en prison? Au lieu an aɗa anndi neɗɗo, aɗa anndi koreeji mum, mbimaama hakkille mum welaani. Nawmo docteur eɓe safroɓe yimɓe ɓe cellani caframa. Mais tu le ramènes en prison. Il devient de plus en plus encore fou. Après o yalta, il est dans la rue, c'est ses parents qui se fatiguent. La plupart des gens, mi jii toon e goudron ngaji, en gulla, en luuka. Combien de gens sont devenus fous en prison parce que ɓe mbaɗa ko penuji ɗi ɓe méritani. Et pourtant, les vrais voleurs, les vrais dealers sont dans la société. Eɓe nder société o, société o no protégé ɓe. Eɓe nder société o, société o no protégé ɓe. Donc, min o ko ɗum ɗon jinnomi yewtidde e mon. Il faut que jeunesse o faama que le banditisme ala hoore, ala laaci, comme on l'a dit, Life Gang ala hoore, ala laaci. Fotani farnorede, wona hunde nde yimɓe ɓe gandanɗa hoore ma ne poti hollirde ɗum. Et chaque personne doit comprendre l'enfant que sa mère elle mérite. Pour bandiyagal usto, il faut que min mi wiya min maar nenam holen genre ɓiɗɗo mérite. Mi rokka mo min ɓiɗɗo mo mérite o, mi wona min ɗum ɗon. On t'a pas dit de descendre le ciel. On t'a pas dit de faire ce que tu ne peux pas faire. Hay sinno ko wasde liɗɗi mbatta, a daña hen 100, a ƴetta 20, aɗa hokka yumma. Ko oɗon ɓiɗɗo yumma mérite, a rokkimo ɓiɗɗo mo mérite o. Mais rokkumo jam. Kañum normalement, oto ɓe dog dow, enen gandi yumma ne waye ɓiɗɗo. Personne ne peut, neɗɗo sa jaggama police a nawama tribunal, yumma arat. Hol bawɗo yiide yummiraɗo bawɗo darde ɓiyum ne wiya e tabal tas, a fiyama 5 ans. On yummiraɗo, on mamma ko uste makko ko hay goto wawa ruttinde ɗum e makko. Cellal makko ɗon e ɗon ustot. So wonduno e tension, ɗon e ɗon tension makko monte. So wonduno e diabète, o wonta concentrade e honno foti ñamirde, il ɗon e ɗon fof pertat. So wondi crise cardiaque, o maaya ɗon e ɗon. Est-ce que yummo ene jari? Est-ce que bandiyagal e téléphone, e écouteur, e yidde jiye kam, est-ce que ɗum ne jari ɗum? Est-ce que ɗum ɗo fof en jari yumma ara ha tribunal, piyeɗa 5 ans, tension mum monte, sen wonde crise cardiaque maaya, yaha galle mum wonta ɗanade jamma, parce que ɓiyum nan prison. Enen gandi yumma ne wayi e ɓiɗɗo. Ñamata, yarta, parce que anda no ɓiyum wuurdi nder jeel. Wonta ɗanade, finat ko pecce jamma, mankire ɗoygol, ne werta sajadi mum, ne juula, ne ñaago, yo Allah yaltin ɓinguelam e to woni ɗo. Manque de sommeil oɗon mo pawta yumma o, à cause dol ɗum. Ñamata ha yalte mum, ñamata, so fawna bottari, so nokki longue ɗiɗi, hakkille mum wonata hen, est-ce que ɓiyam nan ñaama haara? Ɓoy gartiren hakkillaji men. Dañal aduna jarani ɗum fof. Kamdinoɗen e kala ko mbawɗen jogade, so ne heewi, so ne famɗi, kamdiɗen heɗen hen. Parce que ko heewi wodani, koko Allah waɗi barke tan woodi. Ken yimɓe ghetto, eɗen gandi. Jogoɗa 100 ouguiya ma, yimɓe njaha, njaha, njaha ha 8 heures, njaha lay shandis, coda shandis 60. Ñaama, garta ka bien. Walla nata tangana, coda omelette ma, garta ka bien. Gummoɗa ɗon, njaha VIP, potta yimɓe ngaari kat katuji de, an kirtiɗa ko shandis walla kirtiɗa ko macaroni mo ala diwlin, mo ala gertode, mo ala tew. Mais ƴeew, aɗan dari ka guerrier, a dari tem dari o, aɗa sappi, aɗa dari. Ka guerrier. Ɗum woni wonde guerrier. Ɗum woni wonde bandi. Mais fawde jinnaɓe mum stress. Fawde mawniraɓe mum stress. Il y a beaucoup de familles mbawa mahde galleji, mbawa wadde ko heewi à cause de sukaɓe mumen. An yumma e woni loyer, bamma woni loyer. An tampina jinnaɓe ma, ils ont problème hay pour yoɓde loyer ji mumen. An tampinaɓe aɗa yaha jeel. Aɗa foti addanede bottari chaque jour. Aɗa foti addanede hirande chaque jour. Taxi ji aller retour, hay goto yarata koyɗe gila beddo ha jeel, hay goto watta ɗum. Holto pawɗen ɗo? Holto pawɗen ɗum? Gartiren hakkillaaji men. Gartiren hakkillaaji men. Jinnaaɓe men, 2022, nos parents ne méritent pas ça. Yummiraaɓe men, wonaa ɗum ɓe mérite men. Yummiraaɓe men ne njuulen koor, cikton eɓe mbaasi anndude dañal ko Allah jogii ɗum. Eɓe nganndi dañal Allah, Allah tagat neɗɗo, wiya o ko battoowo multimilliardaire, o ko liggotooɗo haw maayo daña tan ko ñaami. O mo wuur haw maayo dañca galle. O mo wuur haw maayo dirnta oto. O mo wuur haw maayo ko vélo jogoto. O mo wuur haw maayo o yeeyata ko mbuusuuji. O mo wuur haw maayo o jogoto boutique, kanko daro damal boutique o. Et puis kadi, il faut que société men acca néglige de yimɓe ɓe aussi. Parce que la plupart de ko yimɓe mbaɗata e aduna ko, ko négligence yimɓe waɗat ɗum. Sa wi aɗa resa neɗɗo, est-ce que omo jogii kaalis? Holto liggoto? Ɗum ɗi mentalité ko firti. Vous poussez les gens à, hannde yimɓe fof njiɗi dañde. No dañira fof ne moƴƴi. Parce que hay pour ndesa ko problème. Taw bamma nde resanno yumma nde, hay mbuuɗu addani. Après njibinon heen ɓinngel, mbiya ɓinngel ma e gooto resta ɗum sona jogiiɗo kaalis. Après, vous poussez les gens à faire des choses qu'ils ne doivent pas faire. Ɗum fof ko honɗum? Négligence. On se néglige entre nous. Eɗen ngoni humainement, nous disons que nous croyons à Dieu et nous nous minimisons entre nous-mêmes. Sa defi gertooɗe, mbaɗa feere haa koddiiɗo ma uure ɗum, au lieu nokkana ɗum heen seeɗa ñaama. Hein? Des fois, les problèmes viennent des hoddiiɓe. Des fois, ce qui pousse les jeunes à être des bandits, ko hoddiiɓe des fois, hein? Des fois, ko négligence. Neɗɗo ne wona e galle, ƴa mbabba, a liggotaako, a nafataa, a dañataa, ille an holko jogiɗa? An haydara alana hoore ma. An saɗa foofa Allah wela. An sa naati cabinet Allah wela. Après aɗa yenna neɗɗo goɗɗo an haydara, ille an holko jogiɗa? An haydara ala. Haydara alana hoore ma. Il faut que nous arrêtons de nous négliger entre nous. Neɗɗo ko waawi dañde e aduna fof, yo yimɓe kamdino, ndono ɗum, yo Allah waɗ heen barke. Sukaaɓe yiɗondirɓe mbasa faweede ko muusi. A neɗɗo ne wone loyer, bamum wone loyer, ara wiya ne yiɗi ɓiye, mbiya ɗum yo addoy 300 000, yo addoy 400 000, yo addoy 500 000, taw ɓiye jamma e ñalawma ne ara ƴeewde on jamma fof kamɓe ngondata, an a calculani ɗum ɗon. Mais ko jour mo yiɗi ɓiye rek, jaltina matériel, ɓiyam a wawa resde ɗum tawi ala kaalis. La personne, qu'est-ce qu'elle fait? Elle va les voler. Elle va faire quoi? Elle va les mentir. Parce qu'il ne veut pas perdre la personne qu'il aime. Société on jiiɓi. Société o, kala to kalɗa huunde e société o, jiitata heen ko yimɓe fof. Yimɓe fof jiitata nder heen. Yimɓe fof jiitata nder heen. Négligence, yawondirde, enɗam tasɗo, ɓiye ne yaade neɗɗo, neɗɗo on jogii, aɗa yenna ɗum, min mbeɗa yaade neighbor, neighbor Allah ne hokki ɗum, min haydara mi alaa, nenam ne yenna kam, kaari ɓurma, kaari sonni yummum leeso, kaari sonni yummum vélo, kaari sonni yummum gertogal. Yeeso kaari sonni yummum, Allah arsuganimo ko sodani yumma ko leeso. Allah arsuganimo ko sodani yumma ko gertogal. Min Allah arsigina kam nene ko codantumami leeso walla ko codantumami gertogal. Mais même les parents poussent aux jeunes de faire des choses qui, hannde yimɓe kaalata ko haala agression e warondirde. E mais la prostitution gonɗo Mauritanie o, rewɓe yeeyoɓe koye mumen, ko puusi ɗumen? Qu'est-ce qui les pousse à tout ça? La plupart ko jinnaaɓe ɓe puustaɓe heen. Holno kuccita e ɓiye liggotaako, dawta, jippotaako, mbiya ɗum hannde janngo de mbe, ɓaawo janngo de mbe jogii yannge walla mbe jogii innde mbe sohli 20 000. Ɓiye dawata boy, so a wiyat sohli 20 000 ko jiɗɗa o yeeya hoore makko hokkuma. Ɓiye dawata, ala liggey, so a huccite ɓiye debbo a wi ɗum a sohli 20 000, jiɗɗa ko yeeya hoore mum. Ko ɗum tan jiɗɗa. Après yeeya hoore mum, janngo arta won, ene woni reedu, tu es la première personne à crier, a bonni gaccam, a bonni yaakaram, a cikta yimɓe ko haa ngaaɓi, ils vont donner ta fille de l'argent every day, every day, every day. An a ƴetta kaalis, a nawa tuuruji ɓiye. Non, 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 non. Yimɓe ndiwti onon jaman. Yimɓe ndiwti o. Il faut que neɗɗo fof hamdino e ko Allah hokki ɗum ko. Il faut gusten négligence mo yimɓe jogdi hakkunde mumen. Sukaaɓe so njiɗondiri yo mballe ndesondira, parce que ɓe njiɗi waɗde ko Allah yiɗi. Hay gooto waasa faweede ko waawaa. État o acca defeerde sukaaɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma ko yontuɓe janngude meccal walla ko yontuɓe yahde école. Mawɓe ɓe Allah arsiginaani ɓe ene ngoni nder men, njiiren ɓe ko Allah jogii. Seeɗa mo Allah hokki ɓe o, ko ɗon Allah waawi haadde e maɓɓe. Mbaasen ƴeewirde ɓe ɗum, mbaasen yennirde ɓe ɗum, mbaasen ŋiiñirde ɓe ɗum. Jinnaaɓe ɓe, kamɓe koye maɓɓe kamɗino e seeɗa ɓe ɓe njogii, ɓe ngacca miñiraaɓe men rewɓe, ɓe mbaɗata e hakkillaaji mumen, yo njah ngaddanoyaaɓe kaalis. Parce que debbo, so a yii ɗum, yo addane kaalis, mbiɗa ɗum, taw dawata, mbiɗa ɗum ko yo yeeye hoore mum. E ngannden kadi grâce, il faut ko wooda. État, il faut que chaque année, so juulde yonti, wooda maɓɓe njaltini. Ɗum ko parce que y a ce qu'on appelle erreur judiciaire no woodi. On erreur judiciaire waawi sottaade ɗum tan ko état ne gracier yimɓe. E nder yimɓe maɓɓe graciat ɓe, no waɗa yaltooɓe heen peewa. Donc grâce, il faut ko wooda. Il faut ko juulde indépendance, état yaltina heen jeune uji. Aan hannde sa leliima 9 ans de ta vie, état ko yaltinata keddora ɗum lewru, keddora 2 semaines, keddora 3 semaines. État so yaltini, so gracie neɗɗo poɗɗo lelaade 9 ans, leliima 1 an, ɓe njaltini ɗum rek parce que gouvernement woni. E ko minen njii. État meeɗa graciede aduna. Poɗɗo lelaade 10 ans, heddora 5 ans walla heddora 8 ans. Non. État graciat keddora ɗo mois, keddora 3 jours, keddora ɗo 4 jours. E ngannden bandiyaagal alaa nafoore. On va fatiguer nos parents. Bone yoni maaro e diwlin. Bone yoni courant e ndiyam. Bone yoni loyer e ɓe ngalaa galleeji ɓe. So fawtaama heen kadi, nawde yiiloyaade avocat. Fawtaama heen kadi, nawde bottaari hiraande jamma e ñalawma. En ɓeydo tampinde jinnaaɓe men, te wonaa ɗum ɓe mérite. Wassalam, on calminaama. Ko haalaa ɗo ko, ko moƴƴi heen ko, ko laamɗo laamɓe o woni Allah. Ko haalaa ɗo ko feewaani ko, ko miin neɗɗo mo timmaani o. Maar from Jammin Tekki. On njaaraama.